ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jabaɗo. Brooklyn Beauty Fashion vous déniche les meilleurs produits cosmétiques de marque américaine nulle part ailleurs à Dakar au Scat Urbam en face du terrain de football. Des produits corporels qui nourrissent, qui lissent et répulpent visiblement la peau pour un éclat d'apparence plus jeune. Des dentifrices rafraîchissant votre haleine. Des déodorants, des antitranspirants, des shampoings, des nettoyants pour les corps et des savons. Vous y trouverez des gammes de produits Cantu très complètes avec des résultats époustouflants sur les cheveux bouclés et frissés, s'appuyant sur les ingrédients naturels aux vertus bénéfiques pour les cheveux tels que le beurre de karité. Les soins African Pride vous permettent de procurer hydratation, douceur, souplesse et brillance. Jeddi komo sali aran horema jiana horema Scat Urbam be kodi huccite terrain do sukabe pubilta e be jogi boutique goddo au Parcelles Assainies to be biata marché. C'est la qualité qui fait la différence. Ardo Jeyla Findini dani nobe atri maju nobe Ardo Jeyla Findini kila maube rewbe sukabe haynaebe Ardo Jeyla ari Tango pa mi baby hai sitosi for real love kilene musi njima mi bandu moji bernde susi kagile lango tender bendam asati kinimbo. Ça va Jeyla? Assele. Ça va alhamdulillah. Je vais bien. Je vais bien et toi? Awaran. Non mi horando. Yani mi soyni ma rek mi ara njewten seeda. Ah d'accord. Par rapport yim njewten par rapport et situation entreprise no wayni de balde rek. Mi famani? A famani? Situation entreprise o andano e de balde. Kay jaran mo don ma expliquer an. Ala sa yidi yewtide yam kay a halat kam débat o ko holton fowi mi wawa famde. OK, je vais droit au but wadde joni. Awa ba. Depuis Jamila itti direction entreprise o. Jogoda comportement mo gandanda mi andirano mo dum. Hawat kam dum tagi jinni yewtide ma bima mi wima ya arsi hakkile ma neddo jogoro ko jikke weli metti yo wonde jikke mun yo wonde ngor mun fulla mun e fayde mun min non modo yinma modo horsinma dum tagi bimi mi ara mi yewtide ma gartira hakkile ma hawa ba mi andirano mo dani auto change ay Jeyla an buri andude min topomi ardo nde garda gallam ƴewde mi mi haalnima sentiment jam e ardo haɗande ardo wi ene yiɗi ƴamdema a jab wadde hande so intérêt jam somi yii ɗum e Jamila te konko woni directrice o mi jaɓat sabu joni gon fof e hoore mum gon fof intérêt mum to woni ko toon hettara. Ah bon? an woni ƴamaɗo ardo jaade an woni sehil makko yo go fof wat gérer côté mum min ga intérêt jam hecci ko konko jaadem. Hawa ba ko an won do no me an hawa ba wona neddo nda et puis an holmo wima min ardo ƴami kam ha mi jaɓi min ƴamodiri ɗum jarani kada haalnami jarani kamara namdoma ɗum koye kolce bamde hoccere
to tournuɗa fo yimɓe ne kala ɗum wadde jarani namdani a juumi ɗon noon ɗum kam ko conclusion ma ɗum ko an tirani ɗum hoorema conclusion ma kono mino e ardo min meeɗa ƴammodirde gonga ni ko hen min kaldanno kono meeɗa wiidema Hawa Ba ardo ƴami kam an a wona neɗɗo an jaka an de ka an ka neɗɗo intérêt ay jeyla ko junni ɗum ko raɓiɗini ɗum fof go fof yo wat géré intérêt ji mum hande min yimi intérêt jam koye Jamila mi jaɓi yadudemo ko ardo yiyanimi faalaki mi daranimi wadde min mi yeehi ha jam mi yeehi to intérêt jam woni yo go fof yaaru noon ɓari ardo nati wonde directeur intérêt ma koye Jamila moƴƴi an ka an ande ha wona neɗɗo an kono aduna ne yeeso ma a jarama ma yi a jarama tawol jam bonɗum Ardo. Diaw. Mi anan dano de. Ça va mbaɗɗanno mi Ça va, je vais bien. mbaɗa tampe Machallah. ça va to ummida Ça va ngumi ko entreprise. Entreprise ngumi. bisimilla jeeni nder galle mbaɗen No, eɗen mbawi jorade ɗo. a ɗo ɓuranma Non, eɗen mbawi jorade ɗo haydara. ɗo jeno hawni se Ça va bisimilla Sile? aɗa jeeni nder galle Non, eɗen mbawi jorade ɗo. en jarta nder mi waɗanma tufa Non, t'inquiète pas. Aɗo ndiyam ɗo ko jaam jimmi ko jewten. bisimilla Mi yiɗa wadde tourné o tour du pot jimmi ko jewten. Ardo hande ko entreprise mummin. Guila subaka mo tawmi toon ɓe waaji ɓe kamɓe fof ɓe joomi ɓalli maɓɓe ne maayi hay goto maɓɓe jaɓani diggade hande administration gila ha jeune kamɓe fof ɓen jeeydi hay goto jaɓani wadde hunde donc Ardo ƴewmin ko mbaɗanɗa kam min e aduna guilmi wonano haydara guilmi woni e boowal nanguɗa kam mbaɗɗa kam formé ha gonmi neɗɗo to guittoɗa kam ɗo kan noon guittoɗa waaji ɓe kamɓe fof ne nangandi ɓe dans tous les côtés donc hande sa fini jour goto a woppi entreprise o arani yolde waɗat toon kan nden yolde min gañi Ardo min ñaagui sibo Allah waɗa feeno gartiɗa entreprise o so tawi ka pelliɗaɗa oppi waɗi haqqille ma hay min caggal ma min goppat. Jamila, ça va, comment tu vas? Ay de kam baɗɗo seeɗa énervé ni wona jeylani haala kam ɗo picci paccaji tan ok passons mi haalani ɗum noon an mas o arani de a waɗi ɗum constaté min de gila réunion o gila nden ha joni somi noddimo o ƴettata ko boîte vocal est ce que ala ko heeɓimo a yahata galleji mabɓe to daara eyi humpitam tan an sa yeehi toon ala problème je reste à l'écoute ok merci tampina yimɓe ɓe haala c'est mieux parce que min mbawi de min daw min jeetama toon an woni mawɗo amen donc wat tout fait no garduɗo entreprise Ardo. Diawa a jarama ko garɗa ɗo ko kadi mbeɗa andi garɗa ko inde sukaɓe he ko kalantami ɗo ko min ɓuuri andude ɗum kono min wonno jangguinirmi mon mbimi ko muñe ko muusi neɗɗantagal mon heddo aɗa andi ko firti ka haal neɗɗo mo ganduɗa aɗa laaɓa an wawimo o toñma toñangue musgue kono muña ɗum neɗɗantagal ma heddo mi haalanma gueɗel ko nelal faadi e dendagal sukaɓe ɓe par ce que ko kalantami ɗo ko mbeɗa andi ɗum de mbeɗa andi ko guuro toon mbeɗa andi ɗum muusi mon e par ce que noon relation men way noon kadi min ko mbaɗmi ko foddam tan min komi ballaɗo somi yi miñiraɓam mi wallat ɗumen mbaɗanmami conseillé surtout an eɓe wonɓe toon ɓe ko dawe heure jippoɗon heure ko ɗum woni liggey ɗum woni logique mbaɗon respecté ardiɓe mon hande e entreprise ɓe kono ma dañ ko kalanmami Diawo ayi ko mawɓe fulɓe mbiyata ɓiɗɗo jogorɗo male wattat haqqille ko jinnaɓe mum ɓe duttiɓe mbi ɓiɗɗo karɗo duwaw ɓiɗɗo karɗo duwaw no wawi ferguitade o tato kono o memata leydi hikka gandata ɗum min nenam liggaki e galle babam he ko Jamila e Mas ana karla junggam loppita gollam ha gasa ɗum jokko wawa won abada wawa won ɗum tagi gartiri haqqillaji mum no muusi noon hay min no muusimi
par ce que mi fadana ɗum e mas ɓe fadana ɗum e jamila kono noon woto jejji tebboñila ko jamila ko banam debbo mbaɗemo directrice mon mbaɗemo respecté ndawe heure jippoɗon heure min arɗo komi garowo inchallah jimami ɓandu moji ɓerde nde suusi kagile langote nder ɓerdam asate kinni mborani jiɗandami ko jam kangordamma jam tan an hande ɗo yomi de ko woni baba jam nene ko liggey o tan aɗa andi ɗe balle entreprise to ne waɗi changement sibu ardu ko itta poste mum to ardu patron ma o kanko joni ko jamila woni directrice o toon o fini subaka tan o ari o wi hankadin kanko woni directrice o te ɗum ɗon fof waɗi ɗum ko mas sehil ardo sehil makko guilay cuhako makko haɓe jaada subaka yikkikiɗe jamma e ñalawma on fini subaka wine jogui sehilaɓe partenaire uji ene jiiɗi wadde investir e entreprise he mataw ko ɗon o rewiri ardo omo andi ardo ni hoolimo o rewiri toon ardo o walli jamila wonti directrice o ƴetti action ngaji fof e jungo makko tagui ɗum ɗe balɗe ardo hay goto wawa andiddemo omo jiiɓi o haaldotako sa noddimo saha watta décroché téléphone makko ɗum dal noon ɗon ɗum kono yurmini koy o masti waɗi bone neɗɗo ne waɗa dani sehil mum a yarde neɗɗo tan nenam cikka ko sehil ma taw wona sehil ma kono noon ɗum ɗo fof koye aduna ko leçon ngaji tan de vie eyyi arɗo noon ko cukalel keccel eyyi o tolna hito dañat o tolna hito wasata ene muusi noon gowa dañal pina tan kadi guura ɗiɗo situation ngaji ene muusi ha may ko maw walle maw ɓatte maw yewtide maw waɗe conseillé so wona ɗum tan wodat no wayi eyyi ɗum noon an ka bani ko debbo ka sehil makko oɗon liggoto omo wattema hakkille aɗa watte makko hakkille koye oɗo saaha kadi o andata yiɗɓe mo e añɓe mo ɗum ko mbeɗa ñaaguima nenam nde ballatamo haw wawa yaltude ɗeɗo caɗele no ɓattortoɗamo no jewtirtamo no gartirta hakkille makko par ce que to woni ɗo goto e foof ne wawi wonde ɗon an aɗa wawi wonde ɗon goɗɗo ne wawi wonde ɗon donc jomum ne sohla wallede donc ballamo kalda e makko artir hakkille makko ko cukalel Allah ne wawi tawa kadi moftanimo goɗɗum ko ɓuuri wadde fayida e ɗum ɗo eyyi ko ɗum tan joguinomi ko kalantuma ballamo no fewi inchallah min kala to jooɗima mi juulma mi duwo noon ko noon tan yalla won ballo ala caɗele wat ko mbiɗa ko inchallah Nen mbalal ma kayde noon kadi ɓamtike fala mi gayni min nder sa ha e nder sa yayi yaninoɗanoɗa ha nanga fuɗ mi saggino ha mi fayi rottude gana wiide kam nene ko ballatmami sa yinno wollude kam a ummoto subaka law jaha jeere gonmi ko najjimi ɗum yo jibin jam Jenab waaw ɗo joɗɗa ça va ɓer sella ko ndaw yomde ma rawde gunda jam illa yumma woni kadi jawmi ko mi debbo ma gueɗe ndesami e galle mara mi deji tan mi haalani kono yumma hay subaka waccatam mi finanmini hooram wona ko mo fugammi omo wulla e galle he hay so fayi liggey so min mbiɗa walla mo o jabata hay so mo mema kayide so mbiɗa law o jabata dal no min guurdi e galle ni fewani vraiment te welanimi Jenab il faut muña a faami dewgal weɓani yayam gueɗe mo waɗanma ɗe foof juste wonu koye waddemo testi haydara wonani hen a faami mi jaw an yumma ko nenam nangirmomi ko nenam te mbiɗa hokkimo respect te no jinmi yomi mbayani mi mbayan noon te galle yimine gara yimɓe hele gueɗe ganduɗa hoorema hay so min mbiɗa suɗɗum so yaabo yimine gara affaire o feeñat ene hessini te min ene muusimi
jeno be yam anyani ma yayam o yidira ko pewa kadi yumirabe a wada be comprendre an won debbo desaru galle say mo wada hude arat poftinam parce que fudi mawnude fami joge mako munyal kamno si kadi pamam kadi mi jaw dum kam hakunda men bi do ay dum munje kono ile gere ganda hoore ma so yehi ha boy yimbe ne ngara yimbe nden wayide hunde wasa halde kono fama dum yodan en hersini te en musa men non vraiment en musa men ma wayni la ni me hay ser écoute-moi artira gel man fewi fami no c'est juste des petits détails gere to si ngondo fami mam yewde makko no fewi mais no gardum ni no jiruma ni dum welani kam atumini comme ça yes ma en change j'aime pas ça min gande man ko jalel parce que welani mi ran ko min do bolo vraiment mais jini ko vraiment jalel gande mam jena ba fami sourire mbaranda continuer comme ça c'est mieux fami tout on bangi ala mam yewde makko t'inquiète pas inchallah dum jini parce que so yimbe ngoni en harmonie ami pamundira ami picha min jala en badi de liggéey ko dum fori wonde te dum buri yodde tan t'inquiète gilene musi njima mi bandu moji bernde susi kagile lango tender berndam asate kinimborati jirami kuja abi mi jaxli akila mo fof ne utti wadi boni abi mi danaki jamma mi danaki nyalawma mi nyamani yanayam to ngomi do hakkila mo fon ubbi min tan andi ko kurani do woni habi jeego nattinande dille mum tembe andi jeego tanko yirani o do biddo o foftara cikkuɗa non jeego lelnani haala kay leydi gila mbiɗamo ɓiyi ko sankima o wartani e galle o o noddanima téléphone o abbakima e beddaji min mbeɗa sikki tan o oppi haala ka e habi alay sago mi miijo par ce que ko mbanmi ko julde watta ɗum ɓiide ɓiɗɗo maayi tawa maayani somi lelima jamma mi natti ɗanade ko mbanmi ho wattani ko war hoore heƴƴu koni sukan heewi haala a sukade an sukko an on e ridduma ladde Allah nde fof deƴƴu sukko mi wino oɗo ko petit probléme e yam an a arani yam hay coddugol somi ummoninmama tan mi jaggete mi jagganima te min gari ko ittude fittanuma ko ɗon tan non mbaɗɗa heure sa waynanoma kam wallahi wiyata ɓi ko mayi taw mayani mbaɗɗa ko ɓurti kono noon Allah foy wonde moƴƴo nawawi jeeha ha ñalawma o anda ɓi ko mayani wona ɗum cirani sah kaɗa miijo waɗa waɗa stress waɗa wasa ɗanade habi alpulaare ɓen kala konngol wi ko tongu dasi fof ata ka teppere joomum ma to teppere joomum ko ɗum hepti kam habi dewgal ngal gandanɗa hoore ma nene yiɗa baaba yiɗa bandiraɓe jiɗa sehilaɓe jiɗa sa naati hen koye tolof tolof tan gonta ko ɗum hepti kam habi ɓe gandanmi jeego mbeɗa yaari duuɓi 14 wona nene wona baaba wona kawiraɗo hay goto yaadani hen mimi won kam wonki jeego kammi famille am fof ndewmi jeego min kumana min dañmi lebbi 6 taw mi ƴetti reedu jeego nanga prison mbeɗa wadda hen hay goto mi yiyani ha Allah waɗani kam sutura
jibinmi nde ɓiɗɗo tiiɗi seeɗa ƴettuɓe permi jami ƴeewoye mum mbimi yo hokkam dadam mi tampi mi yiyanimo mi yiyani bandi mi yiyani bandam mbeɗa jogui ɓinguel woyi couche woyi mew woyi ordonnance hay goto mi yiyani nafimi tan ko mbeɗa wonde dinam ɗum tan walli kam o sali min baddi hen haw hokkimi dadam gartumi haɓi ɓeydi musde min tan goto ngel ɗo cukalel mi finat suba mi ronka hay mew ko jarnuɓiyam mbeɗa wadda hen ha jimi debbo goto debbo mo dañi machallah mais Allah hokkani mo ɓiɗɗo amin jewta saha fo ara woda ko addani kam wallami ha ɓoyoyi min de jinmi ko jeeya kam ɓiyo jonno mi jimi hen ganduɓe oɗo ɓiɗɗo somi jogi momo mi wawa nedamo mi ala ko ñamminmomi mi ala ko jarnumomi mi yiyani bam makko jaggumi ɓiɗɗo jeeɓi ɗum ko deƴƴu mbimami ɗo ko minen tan commandant holko woni probléme amen min gari ko ittude fittanu ma an. Ok, merci beaucoup. Je suis déjà mort. Ay ko mbatton ko fu mi dañi. Min ko prison gurmi min jaltumi prison ɓoyani mayde wurde fondumi. C'est juste une question, je veux savoir hol jammin ɗon mbaɗa anda ko min woni prison mo jaltuɗa o ko min woni prison ta noon ka mayo mami haalane hol nelɗo min hol nelɗo neli min ko Hamidou. Qui est Hamidou? babiraɗo adoptif mo ganduɗa hoorema kanko jibini ɓiye o ta fille que tu cherches matin midi soir. ɓiyam min donc elle est en vie. usu haala aɗa wawi wadde ajeji ma e mbiya ka mayo ɗum min ganda ɗum. innama aada ƴetta jeeya ande aɗa suusi komi suusa ɓiɗɗo ganda saŋi koye wonki ƴetta jeeya wallahi sa wawi goya sabu ɗum ko hedde gurdam ma fof ko nimsa wonantuma baranda huno ko Allah feeci huno ko Allah feeci nde fini fof ma nanno hen abbere musanno tan kono wuranno ten ɗo resama ha dawi maayi yiyani ɓiɗɗo neɗɗo joguima milliére uji yiyani ɓiɗɗo ko ngalu ganduma waɗi ko soofi kono noon kanko to woni mo jeeɗa aɗani to woni mbeɗa andi ɓe addi mbeɗa yahanno ɗon mbeɗa yiyanno ɓiɗɗo nandi ko an jibini mo anda Haalpulaar ni we wuuri kono rufaani haade tan ɓiɗɗo no wuuri te kadi aɗa to ɓe ngoni saha e saha fof o yiya toon andi ɓiɗɗo anda ko an jibini mo wallahi ñande fof o ejno ko an woni yummakko ko yiɗi ɓen ko fof o artat ha e ma ko muñata ko guurata ko ni muusi kala ma hannani andata kono ɓen mami ko ya muñda sabu Allah kala ko jiɗa gasat ko laamu Allah tan woni ko gasata kono toon kam sa wawi teppin toon sa wela minim watta ɗoftudema haw anda ko an jibinimo wallahi o artata ha e koyngal ma Haalpulaar ni wiya ɓiɗɗo janano wona ɓiɗɗo ndofo o andi o ejje nofuma ko an woni yummakko wallahi hirat tan kono hartat
de ɗum ɗon fof ɓennde Allah waɗani kam sutoro kawrumi e gorko goɗɗo kala ko mbusno kam e ngala dewgal ittani kam ɗum ha laaɓi gorko moƴƴo jiɗɗomi teddinɗomi Allah waɗi sutoro min dañi hen ɓiɗɗo welino noon machallah kono juutani Allah waɗi ko hani joom galle o sanki woppide kam ɓiɗɗo ni ɗum yaani Takirikin utilise affaire uji makko taƴamo kette ɗe mbiɗen ɗe mbaremo no jiɗirɗen kollenmo o arani men hayɗo o ko petit probléme men sacré jego mamin mbare hande mbargol cofgol arɗo gonɗo e série mon arɗo e jeyla musidɓe tedduɓe so tawi eɗen jiiɗi golle ɗe ɓuuro ɓamtade golle ɗe ɓuuro yuɓɓude ballodiren saabu min jii darde mon yo leñol ngol ɓamta min jii darde mon yo pular yaaru yeeso ko ɗum saabi tawde woni en cuwayi jomen jawɗele wawɓe wat sponsorisé ɗi en cuwayi entreprise uji ɗi ganduɗa no mbawi wadde sponsorisé série ji men pour ɗi mbawa yaade télévision min mbi yomin pawde ɗo feere min tintina on ko mbiɗon hen e ko mbawɗon hen fo sago Allah sago mon min mbaɗi oɗo numéro 77 829 89 61 77 829 89 61 min mbaɗi hen Wave e Orange Money min mbi kala ɗo neɗɗo wawi wonde e aduna he aɗa yeeɓa arɗo e jeyla min mbi so tawi doole ma no dokkuma mbaɗa hen participer hay so tawi ko buuɗi nogas 100 francs CFA Sénégal sa waɗi ɗum hen a walli leñol ngol a walli arɗo e jeyla a walli pinal ngal fo a walli pulago o fof e Fouta Vision ko groupe eɗen jogui programme uji ha heewi eɗen jogui série ji ha heewi garaɗɗi ɗum noon wawi ɗum ko heure fo mo memtiɗa jiifa ma tawa toon ko mbawɗa tournirde musidɓe tedduɓe eɗen jogui compte banque Fouta Vision musidɓe tedduɓe onon wonɓe caggal leydi ɓe so tawi oɗon jiiɗi hen wadde juuɗe mon numéro o wo inde wonde hende ko Abdoulaye Anne sa welama haade ma waɗ hen participation ma nodda Abdoulaye ha kaldon ha gasa ɗum noon hay hunde sabaki ɗum tawi wona daranade pinal men no fewi beela ana yara yeeso. Brooklyn Beauty Fashion vous déniche les meilleurs produits cosmétiques de marque américaine nulle part ailleurs à Dakar au Scat Urbam en face du terrain de football. Des produits corporels qui nourrissent, qui lissent et répulpent visiblement la peau pour un éclat d'apparence plus jeune. Des dentifrices rafraîchissant votre haleine. Des déodorants, des antitranspirants, des shampoings, des nettoyants pour les corps et des savons. Vous y trouverez des gammes de produits Cantu très complètes avec des résultats époustouflants sur les cheveux bouclés et frissés. S'appuyant sur les ingrédients naturels aux vertus bénéfiques pour les cheveux tels que le beurre de karité. Les soins African Pride vous permettent de procurer hydratation, douceur, souplesse et brillance. Jeddi komo sali aran horema jiana horema Scat Urbam be kodi huccite terrain do sukabe pubilta e be jogi boutique goddo au Parcelles Assainies to be biata marché. C'est la qualité qui fait la différence.